بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. bandiraɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. garti e ballal Allah e moƴƴere muɗum e windande meɗen yewtinde e gurdam annabi sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sallam. bandiraɓe, si en ciftori wondeno bindande men jawtuɗe en kaalino he e cukayaji annabi o, kono en jopinoma wondeno annabi o ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala waɗi he mum nden ka muɗum, ko jomiraɗo ni lomtani ɗum kala fotannoɗo ɗum won pewno walla fotanɗo ɗum won ne'owo. e hansi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala newni jiɗɗen haaltan ko he alhaaliji ɗiɗi walla mbi'en e geɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe kollira e mantinare nde ganduɗa jikkuji mum tedduɗi ɗiɗi mantini kam annabi o sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. e ko adi fof mbi'en wondeno kam annabi o sallallahu ta'ala sallam e cukayaji muɗum o heɓi yaltu boli ɗiɗi hombo yalta saare witene Makka, lowro witego Makka, hombo yaha hombo ɗanno ɗen ɗo ɗannuɗe fof ɗe gonno ko wiyete to Sham. e ɗatgal battiningal ngal noon ngal kam eɗen mbawi tawi hanti o woni fuɗɗima won mawɗo kellifaɗo tawde ha heɓi ko wonata e duuɓi hedde capanɗe nayi waddinal ngal waɗima, wonde ko toon batidorten. kono haali en kar he ɗatgal e bandiraɓe julɓe, nde nelaɗo o sallallahu ta'ala sallam heɓi duuɓi 35 woodi ko kewi ɗon ɗo Makka. ballal Allah annabi o woni sababu ñifgol fitina jogornoɗo ɗon huɓɓuɗon ɗo Makkatal Mukarrama. on fitina saabi ɗum ko hoɗum eɗen gandi waɗi dumunna Kaaba o mbo sumi, woni cummu heɓi Kaaba o, nden makkanaɓe ɓe gandi il faut ɓe mahto Kaaba o tawde mbo sumi. caggal ɗum ɓillol ari ha Kaaba o mbo jogori yande, ɓe mbi wadde joni tawde ko ɗum ɗo woni teddugal meɗen, alay sago ƴeewen no kesɗitiroɗen ɗum ɓe pusi Kaaba o ɓe mahtimo. kono ɓe mahi Kaaba o ha ɓe timmini bandiraɓe julɓe. ha joni annabi so anelede ha joni ko he jamanu kefere wadde en pamat ɗum wondeno Kaaba o hecci annabi o, wadde Kaaba o heccini e nelal muɗum kam annabi o sallallahu alaihi wasallam. kono Kaaba o ko mawninano gili nelaɗo sallallahu alaihi wasallam arani, kono ko nde ari nde ɓuri mawnin e Kaaba o ɓuri hollir e daraja ngu e martaba ngu. wadde nde ɓe mahti Kaaba o ha e ɗo Allah haɗni dole mu'en, won luural gongal hakkunde mu'en, woni hayre witende e la pierre noire o, woni hayre ɓalere nde ko wiyete ko alhajarul aswad. kamɓe nde ɓe mahi Kaaba ha ɓe pari, joni heddi ko fawde nde nden ɗon hayre e nokku muɗum ɓe lurdi goto fof walla leñol fof wi'a ko suudu amen walla ko leñol amen ko minen gonata dañɓe teddungal fawde nde ɗo hayre e nokku muɗum. ɗum wonti luural, ɗum wonti ni ɗum jogori addu e hareji walla ruhmuɗi am ɗon ɗo Makkatal Mukarrama. kono goto e mawɓe tawanoɓe e ngal ɗum luural o weeɗi ɓe yi'ande, o wiɓe are ñaaw non kala gidiɗo ar e oɗo nokku. o koni ñaaw non woni kala gidiɗo ar tawi en ɗo he oɗo place Kaaba o, mbi'en yo o ñaaw hakkunde meɗen, ko ñaawi fof enen fof jaarani ɗum. ɗum wi'a ɗum kay ko miijo moƴƴo. jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e bawde muɗum waɗi annabi o sallallahu alaihi wasallam on woni gidiɗo ar, gidiɗo naate ngal ɗon damal ngal ɓe mbino. nde ɓe jiiɗum tan ɓe fof ɓe jogii weltare,
ɓe mbi hada al aminu radina bihi hakama gorom koolaɗo ari o kay eɗen ɗum bela enen fof yo won ñaawo meɗen en paman ɗo ndeki kamɓe fof ɓe mbanno considéré annabi o sallallahu alaihi wa sallam kono ɓe mawni jikku muɗum surtout jikku mo ganduɗa mbo yewti koye hoolare sabu ɓe mbi o kay ko koolaɗo o kay si ñaawi ko ñaawi fof en jaɓat nden ɗon ñaawore ɓe fof ɓe dakkori he annabi o yo won ñaawo mumen annabi o ne ñaawi ɓe ñaawore nonɗunde o wiɓe ko cuuɗi nayi ɓuri mawnuɗo he makka suudu hen fof ndu foti jogo geɗal e fawde nde hayre nde jon hono pawirton hayre nde adde ko wayno morso walla mbiyen ko wayno wudere walla ko nandi he ɗum berton so en berti wudere nde pawon he min mi fawata hayre nde après goto moɗon fof ƴetta lafal gotal ƴetta nokku goto gaddon ha he place ɗo foti ɗo fawe min mi fawta juuɗe am ɓe mbi ɗum kay ko ɗoni ko weli min wadde annabi o sallallahu alaihi wasallam koni ñaawiri ɓe fof ɓe mbela nden ɗon ñaawore wadde ɗum holliri jikku muɗum moƴƴo e hakkille muɗum jultuɗo kono e hoolare muɗum kam annabi o sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe e gueɗel ɗimmen kollirat ngel walla ɓurat ngel mawnin jikku muɗum hoolare o ko ɗatngal ngal ganduɗa o ɗatnima ngal e lawol ɗimmol ngol toon to wiyete Cham tawa o ɗatnima ko he njulagu sohnajo biyeteɗo Khadija annabi sallallahu alaihi wasallam yano ko pour commerce ko pour coggu e jeegu kono on ɗon Khadija ko debbo mo ganduɗa ko joom jawdi o wonno o wi wonde on tawde o nani o biyeteɗo Muhammad he wuro he te ko kolniɗo jiɗmi ko mi weera ɗum jawdi o yaha o juloyo ina gasa wasta ko yencinanimi mi wawi tawa wonɓe weɗatno marchandise uji kono tawa ɓe mbaɗirta noon hannata ni wadde tawde o nani hoolare annabi o nani hoolare Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi wadde o nela ɗum walla o weeɗa ɗum jawdi muɗum on o julano ɗum hen nde annabi sallallahu alaihi wasallam o yeehi to ngal ɗon ɗemgal o wondi e kurka mo ganduɗa ko on Khadija waddi ɗum on kurka nde affaire ko filli annabi he ndaw ko holli ɗum waɗi ni Khadija yii he ngal ɗo ɗatngal e bénéfice ko o meeɗa yi o heɓi hen ko meeɗa heɓ ɗum ɗon ne hollirta ko jikkuji annabi o sallallahu alaihi wasallam wadde ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kalɗen ɗe kollirta hoolare muɗum e jikkuji muɗum moƴƴi ina gasa inchallah jewte min garoje ma en ɓeydu hen yajjede jeyɗo o newni wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh